en puɗɗorima inde geno tagɗo en o honni en hakkude jeeri e waalo en juule nulaɗo men kursuɗo mo jamirɗen yen juule kala saaha en dunima jinnaɓe men ɓe sababu men gotal men e aduna en dunima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en dunima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna en dunima dendagal ɓe nder nde ɓe callani ɓe kala yo Allah rokku ɗumen celle mumen ha timma ɓe henne tawe hôpital uji ɓe henne tawe galleji ɓe henne mbadde rafiji men ummo jotto yo Allah rokku on rafi cellal mon ha timma e ɗiɗo rafiji ɗi gonduɗon allahumma amin omo wawi omo hattani en dunima dendagal ɓen dumbaɓe tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ko toñaɓe ko takkaɓe ko tuumaɓe ko ɓuraɓe doole ko haɗaɓe haalde miijoji mumen en ñaguima Allah yo Allah ɓiltuɓe e ɗin dumbirɗi ɓe paata e galleji mabɓe e golleji mabɓe allahumma amin en dunima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde en dunima diaspora en dunima ɓesguji men ha tengti noon diaspora men e oɗo saaha joni tawateɓe toon to dowlaji dentuɗo Amérique e tawateɓe to Europe ha tengti dowlaji dentuɗo Amérique saabu e oɗo saaha joni ko fayre mawde ko kulhuli mawɗi goni toon ko kulhuli mawɗi goni toon mbaɗe duwaw alhamdulillahi jinnaɓe men jamaji men mawɓe men sernaɓe men ko wayno ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Bato ka hayɗi keɗima ala foof yewtere makko nde o waɗata taw o duwanaki ɓesguji ɗi taw o duwanaki ɓesguji meɗen ha tengti ɗanniyankoɓe kadi ko jaɓaɗa duwaw alhamdulillahi rabbil alamin noon dendagal sernaɓe men en teskima jamaji men likseɓe jamaji ɗi no didorno guila jumaji ha e jamaji ala foof waktu juuloteɗo min ko battumi hakkille fade ñallugue hannde ala jama nde yimɓe juulata gayna tawa gandanɗa hoorema duwa waɗaka wonande ɗanniyankoɓe yo Allah aynu yo Allah reeno no en ñaago dendagal julɓe to mbawi wonde kala dendagal guure men tengti e moƴƴu men mawɓe men miskineɓe men nde noon duwaw miskine ɓuuri wawde jaabede tinno yo jokku duwawuji e ɓesguji men ɗanniyankoɓe men oɗo saaha joni to dowlaji tentuɗo Amérique ko rafluji musɗi goni toon rafluji musɗi goni toon hono no ko woni Mauritanie hannde ni ɓe gandi hannde to leydi Mauritanie ko otoji dadiɓe nana jaa ha e nder galleji ha e nder jeehe saaha dartinta ko otoji taxi ji awa dartinta ko taxi ji kala saaha ene mbaɗa gandanɗa hoorema de contrôle aji ene nanga ɓen ɗanniyankoɓe ɓe ngala kayitaji ko hunde hamnide ko hunde musde dowlaji ɗi ɗamɗen hannde ko noon ko rafluji ɓurtiɗi goni toon surtout guila kay oɗo ari hono Donald Trump are laamu hoɓɓe nan nangue saaha ko jomum noddete yo ar rendez-vous mum hakkude mum avocat mum taw walla namde foti gandanɗa homaɗa jabtade to banggue ɗaɓɓude kayitaji gara to noddeɗa ɗo gara tawa gandanɗa homaɗa dadiɓe ne padma jaada e maɗa ɓe hen nan nanggani dumba ɓe hen batte laaɗi walla gandanɗa hoore maɗa e avion ngaji gartire ɓe hen nana dumba ene ƴeewe no gartira yo Allah aynu yo Allah reeno yo Allah heed hakkude tagore yo Allah rokku laamuji ɗi ko toppiti ko wona gandanɗa hoore maɗa hoɓɓe tawi ko yaaɓe ƴeewoyde ko dañi ko yawɓe haɓade yaaɓe haɓoyade basal yaaɓe gandanɗa hoore maɗa riwtoyde basal dariɓe frontiére hadde basal nadde nder leyɗele men galleji babiraɓe mumen yo Allah aynu on yo Allah reeno on yo Allah suur yo Allah suur yo Allah newnan on no jooɗirɗon yo Allah newnan on dañƴan jawdi ha heewa garton tawa kadi garton leyɗele mon mbaɗo wadde investir e leyɗele mon ñaago noon ɗanniɓe kala gonɗo ladde yo tinno so tawi wonko dañi yo waɗ investir leydi muɗum waɗa investir leyɗele moɗon koy wallahi neɗɗo ñaƴata koto jeeya ladde ko mbawɗa sa yiiɗi puɗɗa toon Allah kange ka kot tan ñande laamu ngu wela bonnandema ñande laamu wela haɓade ma fof ko ñalawma goto ɓe bonnanma walla ñalawma goto ɓe kaɓotoma
kadi hay goto wawa rimdude huɓere mum walla rimde étage mum walla rimde société muɗum waɗa avion walla waɗa bateau artira saha hay sa yiiɗi yeyde laamu fawa hen juuɗe muɗum ɗum noon tinɗen liggoɗe kono so Allah rokki on mbaɗe investir leyɗele meɗen alhamdulillah jogui fannuji kewɗi leyɗele men ne galɗi eɗen jogui guese hande eɗen jogui leydi yanji hande hay jeeri en jii hande hay e nder jeeri walla waɗaɓe forage uji men somi haali oɗo ko wayno hono Mamadou Ba mamma Ifra toon to Gurel Cooga en jii ko nder jeeri o waɗi toon projet makko mawɗo e ballal miñiko hono Saydou Barane taw fof ko bio hande kala ko neɗɗo heɓata nder Nouakchott walla heɓata Maroc hande sa ari toon to Cooga Gurel Cooga e diwan ñaabina ma heɓ nder to gandanɗa hoore maɗa nder jardin makko taw kadi waddi hen ferme ko guese banana ko guese mangoje ko guese orange woni toon ko légume aji ko fruit ji kala ko jiɗɗa nan toon tawi kadi mo waddi hen gandanɗa hoore maɗa élevage nayi nan toon en permanence kosam ne woodi beyi nan toon baali nan toon guertoɗe nan toon tebbuli kala ɗo jiɗɗa tew ne woodi surtout saaha korka mo mbawɗo ɓurata manqude ko toon ɓe mbarata ɓe ƴetta ngaari walla ɓe ƴetta dammol walla dammiri hirse toon ɓe jeeya kala jiɗɗo tew heɓa wonande Gurel Cooganaɓe ko taari ɗum foof hijaji en tampidara o ha ko taari ɗum ko investissement waɗi hen ko forage uji makko e nder jeeri kono Allah ne seedi sa naati nder guesa makko nder ferme mbi yiya toon mi yaaji toon Ousmane Mignam tawi kadi kanko invité toon omo woni Amérique o jinmi ko gara guettoɗa jiiya ferme o jiiya guesa ba alhamdulillah rabbil alamina tawmi toon mbaɗa jaɓɓa jaɓɓugal paydungal no fewi nanmi e nder guesa he mi meeɗa miijade e nder jeeri ko wayni hecciɗi ne wawi wonde nder hen alhamdulillah rabbil alamin banana mango kuɗoli ganduɗa ndeemateɗi pour jawdi saaha ceeɗu pop mbimin tawe hen guertoɗe nayyi baali foof alhamdulillah waɗi ko forage uji makko waɗi ko tiwoji makko waɗi ko mbalkaji makko boowal ndiyam jawdi makko e jawdi yahode foof so ari yara ɗum ɗis ko yettere Allah gueɗe baaɗi ni noon ko ɗum ɗo woni ɗanngal kanko mon Amérique o waɗi investir gandanɗa homa ɗum ɗo e nder leydi makko omo wawno wadde étage uji ha heewa o waɗa location to Nouakchott walla to Dakar walla to wawi wonde foof kono ala ɗum so tawi neɗɗo waɗi huɓere mum étage walla waɗi meuble mum so waɗi location mum compte bancaire uddita ko luwa hen walla ko daña fof ɓeddata koye compte bancaire ko an naftorto e renoɓe maɗa kono wadde guesa yimɓe ne ndema hen ene ñaama hen aɗa rema e guesa maɗa yimɓe wuuro ma ne cooda hen koye daña hen haako ene daña hen gawri ene daña hen maaro ene daña hen légume ene daña hen fruit ko jiiɗi foof ne daña hen ko ɓamtude diwan kadi yimɓe gollo hen ene jooɓe ko famde foof ma gollin hay soko yimɓe jooyi yimɓe jeegom ɓe gollen taw yoɓeteɓe ko yettere Allah ko habde chômage ko habde wasam gollago ko ɗum ɗo woni investissement ji jeeto ligseɓe golgol en jii ministre Amadou Tidiane Thiam jogui ko guesa mum waɗi ko maaro waɗi hen ko dene boɗeje waɗi hen ko fruit waɗi hen ko banana waɗi hen ko pomme de terre ala pop ko gandanɗa hoore maɗa e guese goɗɗe ko ɗo woni investissement yimɓe liggo hen ne jooɓe guura hen gurna hen famille aji mumen miskineɓe gara ndema hen rem peccen daña hen maaro daña hen gawri daña hen ko jiiɗi pop guura hen gurna hen famille aji mumen ko ɗum ɗo woni investissement ko ɗum ɗo woni ɓamtude diwan muɗum saabu ko ardi pop gandanɗa hoore maɗa yiyede tan wuuro hande ligseɓe nde garɗa fof banane ne woodi nde garɗa fof makka ne woodi nde garɗa fof légume ne woodi a sohlani légume Hollande a sohlani légume basalle pomme de walla ummiɗe Hollande walla ummiɗe caggal leydi ɗon déjà ko ɓamtare diwan ko ɓamtare wuuro yo Allah jonnu ɗum ha juuta juunan dendagal bandiraɓe waɗoɓe investissement ji baɗi ni e woɗɓe e keewi ko yidde wi tan bandiraɓe yo tinno so neɗɗo dañi yo waɗ investissement e nder leydi muɗum e to jeeya to ko to neɗɗo wawi ñaajji ko toon mbawɗa ñaajji kadi ɗanngal ko ɓoyɗa ɗande foof waɗata saaha jiɗa artude so mawgu heeɓima tan jiɗɗa ko artude leydi maɗa ɓuuri moƴƴude noon retraite noon fewjete ko gueɗe cagragal ko adi kadi arta ha laaɓa aɗa jooɗo waɗ investisseur d' abord keddoɗa toon aɗa liggo aɗa gani ligguey ha gandanɗa homa darima e leydi sa arti janggo tawa aɗa jogui no joɗotoɗa ko rewi a ɗacca ha garta ha laaɓa aɗa waɗa investissement ɗum so tawi a waɗi sa waɗani réussite tan a tampat prépare le terrain guila so artude guila so fellude artude joɗade sikki ala musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa bandiraɓe hettiyankoɓe dande men ha tengte tawateɓe nder leydi Mauritanie gande koye teddugal manggal ne fawade o koye men yakare mawde kadi ne fawa e meɗen pular noon heewi wiide so tehede yanama yo hamme war walla yo hamme maayi gande koye teddugal manggal ene fawa e dow hoore men ngal teddugal
ko ɓi nene men funere men tawi kadi ko giɗo fulɓe fof Sar Abdoulaye Sarr fawi ngal teddungal e dow koye men ngal teddungal ko holɗum ko fedde yiɗɗa Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Kalidou Abdoulaye Sy waɗanoɓe en duusoɓe en e kala saaha duusoɓe leñol ngol e kala saaha ha tengti noon e nder lewru korka jewte ko fati e gurdam annabaɓe ko fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e Kalidou Abdoulaye Sy tawden fedde tawte ko toon to wendu bosoyaɓe nder leydi Sénégal diwan wawde walla mbiyen diwan Hammadi Hunare eɓe ɗamini yuɓɓinde conférence mawɗo ñalɗi mawɗi taw ko ñalɗi kirɗeli ko fati pinal ko fati ɓamtare ko fati gandanɗa hoore maɗa wallude e heɓɓitade ɓesguji men ha tengti e jeunesse ɗum noon ko ñande nogasi jeegom e ñande nogasi jeeɗiɗi lewru septembre so hawre welede Allah tawi kadi conférence o ko ñande nogasi jeeɗiɗe waɗata conférence o noon tambi conférence o ko Sar Abdoulaye Sarr e yaadiɓe muɗum leydi Mauritanie noon teddugal ngal pop fawa ko dow hoore meɗen ɗum noon eɗen eeri dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe kala kettotoɗo dande men welto kettotoɗo jewte men welto kettotoɗo kabaruji ɗi welto gande koye emin ɗaɓɓiro ballal to banggue duwawuji to banggue peeje to banggue gandanɗa homar juɗɗo junggo to banggue mawnude poos yon junggo e poos balleɗen ha oɗo conférence ha rewa lawol sabu ma délégation timmuɗo ummoɗo e Mauritanie yaha toon yahani dow innam tan yahata ko dow inde Mauritanie pop alhamdulillah rabbil alamin noon ko fati pinal ko fati ɓamtare ko fati diine leydi Mauritanie meeɗa arde hen caggal en jiiɗa gollola wonde leydi Mauritanie arde hen caggal hay ko fati pijirloji leydi Mauritanie meeɗa yaade notoyade gandanɗa hoore maɗa artiri juuɗe me heewi tan ko artude drapeau araray saabu en jii hay tournoi bannoɗo ko fati e lamba bannoɗo Dakar tawi ko fulagu en jii leydi Mauritanie artiri drapeau ɗum noon ko yidde wiide to banggue pinal to banggue diine to banggue culture to banggue pop leydi Mauritanie meeɗa yettirde hen caggal ɗum noon tinɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗon teddinira dendagal Mauritanaɓe ɗe teddinira ene bisma ene ñaaga kadi ballal men to banggue fof banggue jomum banggue heejiri pop ko délégation moƴƴo ummotoɗo délégation noon sene yaaha eɗen gandi holko nawata ɗum jiiɗa kadi yaade fawade jiɗɗen ko taw sen jeehi délégation Mauritanie to yeehi so tawi kay wawa jogade wonɓe toon ɓe kam yo jogo koye mumen ha timma ɗum woni fandare meɗen ɗum noon tinɗen ballen délégation Mauritanaɓe no yaari tawa kadi yaari koye dow fulla yaari ko dow fayida conférence o waɗe dow jaam gartene dow jaam min gartoɗo kadi min mbaɗa noon compte rendu walla guila toon min mbaɗa noon tenggu rengo woni en direct conférence o mbawon weltade hen mbawon kadi gandanɗa hoore maɗa dañde hen kene naftoon saabu en jii fedde ɓamtare Pulaar Nouadhibou waɗi in ɗo ñalɗi ɓe invité ko Abdoulaye Sarr ummi tultolto Sénégal o ari ha ɗo alhamdulillah délégation timmuɗo yaade makko toon ha toon to Nouadhibou en jii golle payɗi mbaɗama toon fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie ɓe Nouadhibou gande koye oɗon bisma oɗon teddidira ɗiɗo ñalɗi taw kadi ko oɗo conférence mo Sar Abdoulaye Sarr ɗamini yuɓɓinoyde toon to Hammadi toon gandanɗa hoore maɗa to wendu Bossoyaɓe ñande nogasi jeegom e nogasi jeeɗiɗi lewru septembre o so tawi kay hawre welede Allah ñande hen noon eɗen mbiya tan hoto laana yuu hoto hendu dow hoto moƴƴo maayi saabu ko yooɗi ala e darnam ñande hen ma on kettoton kene nafa on ma en kettoton kadi kene nafa leñol ngol allahumma amin weltare ɓiɓɓe fulɓe e andu diine maɗa feddeɓe sukaɓe Afrique weltare TV sikki ala kala ñande alkamisa jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene adda noon buuɗal yurmede jubbande no wawi fodde foof ko fate cellal innamade buuɗal yurmede ko yewtere hettetede kala ñande kala yontere nde timmude balɗe jeeɗiɗɗe kala ñalawma buuɗal yurmede nde jogui ñalawma mo suuɓi ene jogui toɓɓere nde suuɓi yewtere nde suuɓi waɗande on teskima noon bandiraɓe hettotoɓe wattuɓe hakkillaji men e yewtere nde ñaguimi yo tinno yen tinno yewteɗe kay hay sinno ko ɓitti ɓiili ko pop yewtere alarba nde ko fati e gurdam galleji e yewtere alkamis ko fati cellal aade ɓen jiiɗaɗe yewtere luppa yen tinno ko ɓitti ɓiili foof ko famɗi pop yen tinno yen morko mennuɗen ɓe hen nde wonno ɗum duusaɓe no fewi kadi ɓe naftoro no fewi allahumma amin en beltima no fewi eɗen mbiya yo Allah ɓeydu yo Allah rokku en noon haalde ko gonɗi Allah rokku en haalde kene nafa leñol ngol Allah rokku en haalde gandanɗa hoore maɗa ko waɗanta en bakkat allahumma amin
ɗum waɗi ñal alarba ñal alkamisa ko ɓitti ɓili ko pop en jiiɗa ɗiɗo ñalɗe ɗiɗi wasde gandanɗa hoore maɗa arde wona joganaɗe ɗum jotto wona joganaɗe ɗum gandal ala ko gueɗe ɗiɗi addi en hen jogade pellital e yidde kadi humnude aadi nde wonon aadi bila aadi salade ari ɓuuri firtude aadi ñalawma alkamisa hande ko fate cellal aadi no pulaar heewide ko cellal woni afo ngaalu cellal ko kañum woni afo ngaalu nde wonno neɗɗo so sellani haydara la ko yiɗi neɗɗo sene selli alhamdulillah ne selli wallahi o wasani wallahi celluɗo wasani pulaar ne heewiɗo celluɗo joom sukundu ɓaleeru ene wadde basal ladial alhamdulillah rabbil alamina neɗɗo ne wawi ummade joni joni tawa ko basɗo wonno walla ko miskinallo wonno o fina ñalawma goto o wonta galo o finta ñalawma goto o dowla ƴeewe oɗo suka pullo hande gaynako aga baali jaltuɗo wuuro mumen ene yaltina wakki sawru e nder duuɓi 5 en jii jawdi artiri alhamdulillah rabbil alamina jawdi taw jawdi darindi baali jawdi kal haali dariɗi payudindi an dehoɗo jawdi ndi o addi ndi ƴeewe oɗo fartaŋe e oɗo gandanɗa homa ngal ɗo teddugal ngal arti e nguɗo pulago hande pulago fof dilli pulago pop dilli saaha a jooɗoto donka fof andude holla ɗum ɗo addi ɗum ɗo woni ko wiyete phénomène ça c'est le phénomène holko woni phénomène ko hunde gandanɗa hoorema nde hakkille saaha jooɗoto miijo o ronka andude ronka hakkille ronka famde holla ɗum ɗo ardi Demba Hammadi wanda Demba Hammadi wona kanko goto alhamdulillah noon ko babaho ɗum noon kam heewi tan koye babaɓe wona kanko goto heewi wona kanko goto meeɗi ɗannade wona kanko meeɗi ɗannade adde jawdi wona kanko goto meeɗi woni ago baali yeehi addi baali ha heewi walla addi baali payɗi kono ƴeewe musidɓe ɗum tedduɓe naw artiri ko ardi fof e oɗo saaha joni wonde gaynde wonde pullo e nder leydi Mali saka gona gaynako e nder leydi Mali Allah renma toon gonda toon jawdi ma rena jawdi ma enen fof enen gandi caɗele gonɗe toon jamma ñalawma fulɓe nan toon mbare jamma ñalawma aynaɓe nan toon mbare ne takke ne mbiye ko gandanɗa hoore maɗa ko terroriste ji ne takke tawa kadi ko laamuji e wallidiɓe men joɓoto pittali men jawdi mumen kefte e leƴƴi goɗɗi ko wayno dose uji Allah rena toon jomum won toon gandanɗa mo fodde duuɓi 5 rena ɗum rena jawdi muɗum ha Allah artir ɗum e nder leydi muɗum o ummo kadi gandanɗa hoore ma leydi Mali o naata nder leydi makko Allah waɗa kala wuuro to yetti o jaɓɓe kala wuuro to yetti o jaɓɓe kala ñalawma e ballal ɗiɗo réseaux sociaux ji omo ɓeydo dowlude omo ɓeydo andede ha o yetti gandanɗa hoore maɗa wuuro mabɓe en jingal ɗo jaɓɓugal e nguɗo laamu arngu toon gam wadde sécurisé ha gandanɗa hoore ma jiiya dadiɓe ne ɓurri tiniji men ene gayna baali ene ndena baali jiya dadiɓe ne mbaɗi sécurité makko ene ndenimo ene ndenimo gandanɗa hoore maɗa Allah e kewal yimɓe alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗo wiyete phénomène ko yidde wiide noon musidɓe tedduɓe joom sukudu ɓaleeru ene waddi gandanɗa hoore maɗa ene waddi ladial e basal aɗa selli alhamdulillah aɗa selli aɗa jogui cellal maɗa sa sirginima a darima a sirginima a waɗi hen courage a waɗi hen pellital a heɓata kala ko jiɗɗa hunde pop kiram ne heeɓa ha heddi annabagal tan woni kiram heɓata wonde anniɓe sa yiiɗi kira ha duuɓi temedere a wawa wonde anniɓade ko Allah waɗani man ko heddi ko pop ne heeɓo a yiiɗi wonde gallo mawɗo a yiiɗi wonde ceerno mawɗo a yiiɗi wonde dowluɗo so tawi tan a hiri a sirginima a felliti janggude a felliti gollade ma Allah rokki ɗum alhamdulillah rabbil alamin jiino jaɓɓira en jii gandanɗa hoore maɗa oɗo mobilisation en jii aduna o pop hande nan haala makko téléji surtout téléji diwanuji meɗen hay téléji gandanɗa ma RFI gandanɗa France 24 pop tan haala hanka haali makko non ko yidde wiide on tan neɗɗo wawi ummade de 0 wonta euro wala haydara joni joni pina ñalam goto dowla pina ñalam goto alɗa fof noon koye pellital noon nen ganden cellal kañum woni afo ngallu so neɗɗo ne selli e wasani alhamdulillah rabbil alamin ko mbawɗa jogade jawdi pop so tawi a sellani haydara ndi jawdi nafatama haydara ala ko welanma jawdi ma ndi haydara nafma saabu ma waɗe hen sode ordonnance uji maɗa ma waɗe hen safaruji maɗa kono noon cellal ngal fof koye Allah woni ko Allah jogui wol jogotonde qaruna o rafi tuksel o waɗa hen jawdi makko ha laaɓa o ronka sellude o roɗa hen jawdi makko ha laaɓa o ronka sellude walla jogotoɗo ganduɗa rafira wona e makko tampinamo jarnamo ko liggi duuɓi kitale fof yo waɗe hen ha laaɓa yo heeb jaam tan
cellal woni afungalu non tinɗen musidɓe tedduɓe cellal noon so woni afungalu laabal wona afa cellal toppirɗen laabal so Allah rokkima cellal maɗa tinno toppito cellal maɗa waɗa géré cellal ngal Allah rokkiɗanma jawdi géra jawdi ma calɗa jawdi ndi bona calɗa jawdi ndi bonne cellal ma ne so Allah rokkirima noon cellal ma tinno gére cellal maɗa calloɗa rafiji naata e ma saabu won rafiji ko neɗɗo addanta ɗum en kaali en kaltat ma en kalta ɗum kadi hayso janggo Allah ɓawa janggo so Allah udini en wonki won rafiji ko neɗɗo addanta e hoore mum rafiji won rafiji ko neɗɗo waɗata kalis mo yaha sodoya rafiji waɗa e hoore muɗum waɗi rafiji ko Allah addata ala ko mbawɗa hen kono won rafiji ko ɓuri hewde hande e rafiji mbimi eɗen mbawi 99% e rafiji hande ko neɗɗo addanta hoore muɗum yewe tan hande ko wiyete hande réchauffement climatique oɗo saaha hande gonɗaɗo holko saabi ɗum ko neɗɗo innamadi waɗi machine aji bonni taaridi soppi leɗɗe waɗi hande waɗi ɗum ɗo pop hande autoji baɗoji waɗi gaz o waɗi pop hande gueɗe mbaɗi noon en bonni taaridi men hande gaz carbonique ɓuuri hewde e oxygéne e nder weeyo ngo min jiiɗa hande rafiji ne mbayno leydi yeewe oɗo rafi biyeteɗo coronavirus ha ñallugu hande ne haale ene wiiya ko innamade kañum provoque ɗum rafi ɓurɗo tampinde windere nde e nder ɗiɗo duuɓi cakkiriɗi covid 19 ƴeewe rafiji goɗɗi e goɗɗi ko wayno tuberculose ko waɗi ɗo pop ƴeewe cigarette mbiyeɗa cigarette moƴƴani ene ñawna enen fof eɗen gandi ene ñawna mbaɗa kalis ma jaaha codoya aɗa simmo ƴeewe kidmosine way bonde jamma ñalawma ne holle ha ñallugo hande yimɓe ne ñama kidmosine ñama ajjaji enen fof eɗen gandi rafiji gaddata kadi ko mbatta ko kalis ma jaaha codoya ƴeewe gandanɗa homa ɗiɗo boisson ngaji jarameɗe jarte taw jarameɗe gazeuse mbaɗaɗi colораji ha wayno leydi waɗa sukara ha wayno leydi eɗen gurta hen eɗen jara ina adda men rafiji adda men jabetaji e rafiji goɗɗi mbaɗi noon e ballonma deedi e fof way noon kono ne waɗa kalis mo yaha sodoya e gueɗe mbaɗi noon e gueɗe mbaɗi noon ko yidde wiide rafiji kewɗi ko neɗɗo addata e hoore mum ko neɗɗo sodata waɗata saaha sodoya walla ko neɗɗo waɗata loowa e hoore muɗum ɗum noon tinɗen rentade ɗi rafiji surtout sen mbiyama hunde moƴƴani nenɗen hande enen pop eɗen gandi oɗo rafi mbiyeteɗo diabete hande no wayi hewde windere nde aɗa wawi arde wuuro ha gandanɗa homa jalta wuuro a yiyana hay neɗɗo goto konduɗo diabete hande a wawa nadde galle tawa galle ala neɗɗo diabétique hande yimɓe fof gotti diabétique uji goho yimɓe natti tampude tampiran noon nde ni ɗi hande yimɓe jiiɗi koko ɓuuɓi mo jiiɗa fof ne ñalla ko joɗade guila subaka ha hiira ne jooɗi to ɓuuɓi ene yara ko ɓuuɓi ene yara ko weeli sukaraji jamma ñalawma jus uji kadi hande ko yimɓe ñamata pop ko sukara ko maaroji ko macaron aji ko patuji e gueɗe mbaɗi noon fof ko sukara gawri natti ñamede lacciri natti ñamede gueɗe mbaɗi noon tampere yimɓe natti warñude liggeyaji musidɓe natti wadde ɗum noon musidɓam tedduɓe gande hande no way aduna ono wayli hande no waylirini ɗum waɗi rafiji hande kewɗi nana ganduɗa e ganduɗa naata yimɓe nentuɗen rafiji ñalawma hande o ma en jubbu seeɗa e oɗo rafi tawi kadi hande ko rafi tampinɗo windere nde woni rafi biyeteɗo faiblesse sexuelle woni ustorede walla ŋakkirede gorago walla ni wasde jogade gorago ko wiyete faiblesse sexuelle hande ko rafi gandanɗa hoore maɗa tampinɗo ko rafi hande cariɗo ko rafi hande kewɗo e nder windere he kewɗo e nder windere he ɗum saabi hande kala gandanɗa hoore maɗa hande wiyoɓe ne cafra safruji wiyoɓe safra taw ko safruji fina tawa hande kala hemo jiiɗa ala biyowo ne safra tawa haalani hen rafi faiblesse sexuelle kala biɗo ne jogui rafi ene jogui safara faiblesse sexuelle ko on ɓurata hewde kilineɓe on ɓurata hewde kilineɓe kala cafrowo safruji fina tawa biyowo ne safra faiblesse sexuelle mbimi hande ko on ɓurata wawde hewde gandanɗa hoore maɗa kilineɓe kala gaddu leɗɗe hande wiɗɗe leɗɗe ko leɗɗe gorago ko on ɓurata ɗen leɗɗe ɓurata marsude ko ɗen leɗɗe ɓurata marsude eteɗen kalne ko heewi gueɗe kewɗe nan ɗon ñameteɗe tawa kadi ko bonnoji gorago eɗen gandi ko bonnoji gorago eɗen caali woppude ɗum tawa kadi sen mbiyama ɗum noon safra gorago ene ɓeyda gorago heddo eɗen dogana ɗum so tawi noon pular noon heewide rentade ɓuuri safrade walla ñawdade ɓuuri safrade tubakoɓe mbi mieux vaut prévenir que de guérir ndentuɗen ko ñawdata ko ndentuɗen eɗen gandi neɗɗo ko gorago gorko woni gorko tan ko jogade gorago muɗum to banggue gandanɗa hoore maɗa fawi galle hande caɗele kewɗe e nder couple uji he
e nder dewle he caɗele kewɗe nan ɗon hannde yaware hewde nan ɗon hannde tikke kewɗe nan ɗon hannde ala ko saabi ɗum so wona to baŋnge ngoraago makkede ngoraago wallahi billahi gorko so tawi gandanɗa hoore maɗa jogui ngoraago ma timmi aɗa weltina joom suudu maɗa e dow leeso ha welto dépense manquede dépense addata dogo hakkude moɗon addude dépense manquede dépense gasata hakkude moɗon jiya ganduɗa saaha jiya gorko ala fof ko ala omo joguiɗo qarun omo jogui auto omo jogui jawdi daridi omo jogui compte banque omo jogui galel manggal omo jogui pop jiya debbo namdo cargal weeyo seere walla debbo salo jooɗade galle salo jooɗade suudu yimɓe fof saaha Allah de andi ko kaari ƴewata Allah de andi ko kaari yiɗi wona galle joɗɗo walla huɓe holko addimo e galle he ko addimo no so tawi o tawani ɗon mo sibitade o muñji ɗum weeɓani wona neɗɗo fof wawi muñji ɗum ɗum noon koɗo rafi hannde tawi ko rafi biyeteɗo faiblesse sexuelle noon sa nani faiblesse sexuelle e jogo wonde impuissance wona impuissance sexuelle ene seeta seeɗa impuissance ko oɗo kay certude ngorago mum ha laaɓi o natti jogade ngorago makko o serti hen ha laaɓi ɗum c'est autre chose e faiblesse sexuelle noon ko joguiɗo ngorago mum mais wawa dakmidde gandanɗa hoore maɗa cuddiɗo mum partenaire mum o wawa dakmidde gandanɗa hoore maɗa partenaire makko walla omo yawi yitade hoore makko woni ko wiyete éjaculation précoce yawde yitade hoore muɗum pop musidɓe tawi ɗaccon haaqui pop noon koye gandanɗa hoore maɗa koye faiblesse sexuelle jeeya faiblesse sexuelle noon waɗi ko fannuji ɗiɗi hen fannu goto koko mbiyata psychologique ɗum wonata koye hakkille wonata koye ngaadi neɗɗo e fannu goɗɗo ko physique banno physique o noon koto banggue cellal innama de neɗɗo ne sella to banggue ɓandu tawa to banggue hakkille to banggue ngaadi to sellani neɗɗo ne sella to banggue ngaadi tawa to banggue physique ga sellani to banggue kalten noon koto banggue sexe to banggue gandanɗa hoore maɗa jogoɗam to banggue ngorago mi rokkon yeru tan ha paamon jiiya oɗo gandanɗa hoore maɗa ko neɗɗo to banggue hakkille omo selli omo ƴoƴi haydara o wondani to banggue hakkille mais omo jogui caɗele ngorago jiiya oɗo sellani woni ko mbiyeten ka gadda dafa ɗo banggue hakkille tawa alhamdulillah omo jogui ngorago makko ha timmi donc ko ɗum waɗi faiblesse sexuelle wona banggueji ɗiɗi neɗɗo ne waɗa jogo faiblesse sexuelle ene saabo faiblesse sexuelle taw koto banggue hakkille to banggue ngandi to ko toon woni ene jogo faiblesse sexuelle to banggue taw koto banggue cellal ɓandu makko kanko hoore makko ko ɗiɗo fannuji ɗiɗi goodi ko saboto ɗum ko noon ene heewi fannuji ko saboto ɗum ne heewi fannuji ko wiyete gandanɗa mata faiblesse walla ko wiyete impuissance sexuelle hen fannu goto koko wiyete panne sexuelle aɗa joguino ngorago ma ha timmi joom suudu ma walla partenaire maɗa andi aɗa joguino ngorago maɗa pina ñalawma goto walla gara jamma goto donka moteur mum ka auto moteur e démarre pina ñalawma goto donka gandanɗa hoore maɗa yo moteur ma démarre ɗum noon heeɓa neɗɗo foof ne heeɓa gorko foof ene heeɓa ɗum wona cukalel yo wona sagata yo wona mawɗo yo neɗɗo foof ne heeɓa ɗum woni ɗum noon woni ko mbiyata panne sexuelle taw ko occasionnel ɗum ko kiptoma tan tinani ammatani waɗani ustoraces ala ko ñalawma goto tan bub donka moteur ma yadima way kono gandanɗa ko mbaɗa jogoɗa galle ma ne waɗi courant waɗa saaha goto tan courant coupe tat gona e niɓɓere jiiya leegal foof ne jogui courant mais taw an ala courant walla e nder galle yeru mbimi gona e galle tan walla gona e galle fof waɗi courant jiiya hen suudu woturu walla banggue cuisine walla banggue nokku courant tan ko yetta toon ayi ɗo ko dysfonctionnement holko saabi ɗum taw hol fiiliyel walla hol fusibileyel holto ɗum ni haɗa courant yettade on banggue donc neɗɗo nen ene heeɓa ɗin panuji taw ko panne occasionnel ɗum woni tan ko heeɓa ɗum ɗin panuji occasionnel noon ɗin on sababu on rafi noon walla on panno gandanɗa hoore maɗa mo keɓɗa to banggue ngorago ma waɗa dysfonctionnement gueɗe kewɗe kadi ne saabo ɗum tawa kadi ko ɓuuri hen heewde ko gueɗe to banggue gandanɗa ɓade wasde ko wiyete psychologie sen kala no haala noon ko fate psychologie koko fate banggue hakkille to banggue ngandi to banggue hoore ɗum koye nder hoore wonata
e ɗin fannuji noon ko sabato ɗiɗannoji jogade caɗele kewɗe e nder hoore muɗum ene saabo ha neɗɗo heɓa ɗeɗon caɗele jogade caɗele bawɗe wonde fof ene heɓa ɗum jogoɗa caɗele famille jogoɗa caɗele famille ma ne jogui caɗele jinnam ma aɗa jogui aɗa jogde jinnam ma caɗele aɗa jogde liggey ma caɗele aɗa jogde patron ma caɗele aduna heewa e maɗa ɗum ne saabo gorko jogo on stress e saaha gandanɗa hoore maɗa o wonde joom suudu makko walla yiiɗi wondude joom suudu makko o ronka gorago ko yo ar ɗum ne saabo ɗum ne heɓa ne mbiɗen ne heɓa neɗɗo fof ne heɓa neɗɗo kala duuɓi mbawɗa hebde gorko ɗum ne wawi hebdema caɗele goɗɗe ko wiyete stress kadi ne saabo ɗum hewde stress jogade stress ɗum waɗi kala saaha eɗen kaala stress moƴƴani stress kadi ne saabo gandanɗa hoore maɗa ha neɗɗo heɓa ko wiyete dysfonctionnement sexuel woni neɗɗo ronka heɓa pan sexuel jogoɗa gorago maɗa keeɓa paani muɗum kulol jogade kulol kadi kulhuli jogoɗa kulhuli kewɗi ɗum ɗon kadi ne jogade kulol e nder ɓerde maɗa kadi ne saabo pan sexuel jogade kulol ene jogo ganduɗa kulol holno hewirta e ɓandu maɗa hewirta e maɗa aɗa joni saabo gandanɗa hoore maɗa pan sexuel jogade fayre surtout partenaire mo gonɗata o jogade fayre beele ma weltinimo walla a weltintamo beele ma yettomo no yiɗiri ni walla a yettotako sa joguima nden fayre a ronki jogade hoolare e hoore maɗa ɗum ɗon kadi ne saabo saaha ko wiyete pan gandanɗa hoore maɗa sexuel woni ko wiyete crainte à l'échec aɗa jogui tan crainte ma ya échec ɗum ɗon ne saabo gandanɗa hoore ma ɗeɗon caɗele ko wona ɗum ko kadi duuɓi walla so neɗɗo heɓata e duuɓi ɗum ɗon kadi ne saabo neɗɗo gorago mum eɗen gandi kala neɗɗo wawno cakatagal mo wawno e gonɗa cakatagal ma kala ko mbawɗa eɗen gandi hol duuɓi keɓata hankkadi ɗum ɗon ustoto e maɗa mbawka ustoto ko wawi wonde foof noon aɗa wawno dogde kilométre uji nogas holto keɓata e duuɓi aɗa wawi dogde kilométre uji nogas aɗa wawno rondade 100 kilo holto keɓata e duuɓi hankkadi aɗa wawde rondade on aɗa wawno yaade laabi ɗiɗi laabi tati jamma holto keɓata e duuɓi hankkadi ɗum ɗon ustate donc âge woni duuɓi jogade duuɓi won duuɓi ene saabo gandanɗa hoore maɗa faiblesse sexuelle ene usta gorago neɗɗo ko wona ɗum ko kadi ko wiyete pathologie noon woni rafiji hande ko ɓuuri hewde noon hande e faiblesse sexuelle ko pathologie saabi ɗum ko jogade rafiji gandanɗa hoore maɗa e nder muɗum rafiji kewɗi hande eɗen kaala jamma ñalawma eɗen defta ɗiɗo rafiji eɗi caabo neɗɗo ha gandanɗa hono gorko ha heɓa ko wiyete faiblesse sexuelle ha ngakkire to banggue gorago ɗi rafiji noon eɗi mbayno leydi e mbayno kooce ha tengti noon ɗiɗo rafiji taw ko rafiji biteɗi chronique woni rafiji duumiɗi ɗi rafiji duumiɗi noon ko wayno diabète koye rafiji ɓurɗi bonde gandanɗa ɓurɗo wawde ustude gorago ɓurɗo yawde gandanɗa ma jippinde gorko leeso walla ustude gorago mum ha laaɓa ko oɗo rafi biteɗo diabète woni jogade sukara e ɓandu muɗum walla jogade rafi cardiaque sa joguima rafi cardiaque sa renaki musidɓe tedduɓe ene addana neɗɗo gandanɗa hoore maɗa ustorede banggue gorago saabu eɗen gandi neɗɗo so tawi waɗa rapport sexuel mbaɗowo rapport sexuel woni jokkodirɗo e joom suudu muɗum kanko gorko o so jokkodiri e joom suudu makko o way kono dogɗo distance way kono gonɗo e wadde course taw ko distance gandanɗa mawɗo ɗum waɗi soɗum teski kala neɗɗo waɗe wadde rapport sexuel wona jokkodira son teskima jeyata ko ɓerde muɗum jeyata gandanɗa ko rythme cardiaque mum ɓerde mum no doguirtini ɓeydoto no fewi mbaɗa kono gonɗoɗo wadde sport ni et surtout saaha mo gaynuɗa wadde rapport sexuel sa lelima jeyta sa takkima sara jomum jeyata ko ɓerde mum waɗa gug no gandanɗa hooma joni gandanɗa maɗa gonnoɗo e dogde walla diddunoɗo ne dartini no ɓerde nde doguirtini no rythme cardiaque o no ɓeydotto ni ko noon gonɗo e wadde gandanɗa rapport sexuel wayata rapport sexuel namdi ko énergie mawɗo way kono gonɗo e dogde ni rafi biteɗo tension kadi woni tension ngabbowo yo tension jippotoɗo yo diabète noko noon diabète sukara ngabbowo yo sukara fof ko tension diabète ko ɗiɗo fof ko rafiji gandanɗa hoore maɗa chronique ko rafiji kadi gandanɗa hoore maɗa ustoji gorago gorko walla gandanɗa o caboto ni saaha ha gorko jippo e leeso ha laaɓa ɗum noon ko ɗum waɗi kala saaha eɗen kaala
be bandaaɓe yo tinno yo ndento ɗiɗo rafiji renta ɗiɗo rafiji noon ko banggueji pop to banggue an gorko to banggue an debbo pop sabu rafiji kewɗi hannde ɗen keɓeten ɗum koye barme keɓeten ɗum koye cuisine keɓeten ɗum koye bool to yimɓe ñamarta gottoto walla to kirtoto ɗo rewɓe jaaha jeeɗa ɓe coodi aji ɓe coodi kiloji ɓe ngara ha wayno leydi ɓe mbaɗa e ñawde ɓe jiiɗa yo saf ɓe mbaɗa e barme he yo saf tawa gandanɗa ko posone o noon ko ustude gorago gandanɗa ma partenaire mabɓe janggo e jaam kadi so gorago ngu ustima ko kamɓe yeddora eɓe perokaki saabu gorko kala nde ustora gorago premier concerné ko joom suudu makko ko debbo o kañum itto jogorde nden fayre kañum waɗata hankkadi waddata yawademo kañum wattata ɗijemo wattata ngobdemo wattata gandanɗa hoore maɗa sa hani ha namdo hen cergal walla ha salo joɗade yejjita noon yejjita jomum yejjita ko kañum gandanɗa hoore maɗa woni sababu ha jomum heeɓi ɗiɗo nokkuji ha to heeɓi ɗo foof noon musidɓe tedduɓe baɓe sexuel bawɗi wonde foof noon so tawi gandanɗa hoore maɗa ɗum fuɗɗima hebde gorko ene moƴƴi o yewtida e partenaire makko woni o yewtida e joom suudu makko ɓe ƴewde hen solution ngaji gande koy oto saaha rafiji rafil heɓe neɗɗo seeɗa rafil faiblesse sexuel sahani taw ko pan tan occasionnel ari jomum walla caɗele jomum jogui so gandanɗa hoore maɗa so wallama joni ma pan o ɓennit jomum yaaha kono noon so tawi a renaki saaha ko rewɓe ɓe mbaɗata jomum joguinoɗa ko panel tukset ɓe mbatta ɗum ha wona paniyal manggal ɗum noon to banggue partenariat gal wona hunde wemde a teskima e joom galle maɗa ene jogui faiblesse sexuelle walla hol faiblesse sexuelle ɗum tinno walla ɗum remontude on pante walla ɗum remontude on pante noon ko gandanɗa ho maɗa ko walla ɗum e banggue hoolare ene yettonoma ñande fof weltananoma fof ñande fof hande a yi a waɗi feere foof a ronki gandanɗa ho maɗa yo démarre yo motere mum démarre yewtude mum yewtere welnde mbiya ɗum chéri Ibrahima Saydou Kane haydara denɗam leltan so Allah jaaɓi hande ko tan gati tampoude tan ñande wonde ça va aller inchallah ɗum ɗo sa ari ne ara e gorko foof saaha foof ne ara e gorko balla jomum ndeñña hakkille muɗum takkoɗa jomum gandana jomum an wona sexe o tan gandanɗa hoore ma jiɗɗa e muɗum balla jomum remontude moral so tawi a yi gandanɗa hoore maɗa ɗum fuɗɗima judde e muɗum walla goɗɗum balla jomum holno cafrata ɗon holno safrorto balla ɗum peeje ɗum ɗo en ummontan jet kaari nani ne safra ɗum kaari ne safra ɗum kaari ne jogui leɗɗe lelɗe kaari wiyana safra ɗum walla pharmacie kaari wiyan docteur kaari ko spécialiste e fannum ayi e gueɗe baɗe noon balla jomum to banggue moral balla jomum to banggue ganduɗa ma ha yalta e oɗon pante ha ummo e gandanɗa maɗa pante woni o ha wawa remontude pante o an partenaire an debbo o ko rôle maɗa so tawi noon a ari joni fanimama tan gandanɗa hoore maɗa ronki ɗumininde heddima aɗa ɓiñi jomumen aɗa felta ga helle hen aɗa ɗuminini en ga e ɗum ɗa kam ganda min kam ko ɗo dokkumami ko délai ɗo e lewru wotoru walla ɗo e balɗe sappo so tawi ɗum kam seeɗa ganda min ɗum joƴinani kam ɗo e haaluji baɗi ni hankkadi gonɗa koye ɓeydude rafi gandanɗa hoore maɗa joom galle maɗa walla partenaire maɗa way kono sukaɓe ndihen ni neɗɗo ara e wuuro tan joni kagaɗo menno kahiɗi sa ari aɗa jogui kayɗi seeɗa sa woni kahiɗi ñalawma goto ɓe ɓeydanma kayɗi ma ha jettoɗa ɓe tawi jogoɗa ko nifga ɓe ɓeydanma ha wonta muudo eɗen gandi sukaɓe nden so kagaɗo ari tan en fuɗɗi seeɗa yimɓe kewi ko rewde e mum heewi o kagaɗo e wedde ɗum kaaƴi ha kagaɗo watta cumti ha laaɓa tawa kagaɗo départ to wallanoma omo wawno sertude kaaɗi he kono noon kewɗen ko budidde jomum ha boom pujira rafi oɗon ne ko banggue sexe ko noon heewade debbo saɗi seeɗa rewɓe finɓe so saaha so joom galle mum heeɓi on gandanɗa hoore maɗa pan taw ko pan occasion o walla joom galle o ha remonta on pante o walla ɗum ɗon deññude hakkille muɗum o walla ɗum to banggue deññude hakkille mum o walla ɗum hano banggue gandanɗama sertiri e ɗon caɗele ko passagère ne ara mimi ko sa ari ko way kono ala foof biyo galle mum waɗi courant taw courant continue mo meeɗa disjonctude walla saaha courant arta leegal fof courant arta an galle ma wasa artude courant firtani gandanɗa courant ma moƴƴa walla goɗɗum ala koko dysfonctionnement wiyete koko holko disjoncté walla câble wiye walla wol fisilel ɗum donc ɗum saabi ɗum donc so tawi ɗum ɗon ummanama law ene wawi gasde ene wawi safrede ha sella kono noon foof de mbimi ko banggue deñƴude hakkille muɗum e to banggue kadi joom suudu ma walluma walla partenaire ma walluma e deññude hakkille maɗa e walluma remonteɗa oɗon pante faiblesse sexuelle so yimɓe kaali faiblesse woni caɗele gorago walla caɗele manquede gandanɗa maɗa faiblesse to banggue sexe faiblesse yimɓe hewɓe cikka tan faiblesse sexuelle ɗum wiyata tan ko gorko faiblesse sexuelle ne heeɓa debbo
faiblesse sexuelle no heɓirta gorko ni faiblesse sexuelle ene gandanɗa ma ene heɓa debbo ay faiblesse sexuelle woni ko ŋakkede gorago tawi koto banggue debbo ko ŋakkede ndewago debbo ne ŋakke ndewago ŋakke ndewago saaha ne serta e ndewago mum ha laaɓa saaha ene serta e ndewago mum woni féminité mum serta hen ha laaɓa ha weccata kadi façon ngaji nayyi to banggue debbo faiblesse sexuelle ene façon debbo ne jogui façon ngaji nayyi gandanɗa hoore maɗa e debbo fannu gadano ko addi fof fannu gadano to banggue rewɓe debbo wiyete ngakkama ndewago mum woni ko wiyete heeɓi faiblesse sexuelle koko wiyete manque walla faiblesse de libido woni faiblesse libido noon ko ngakkede gandanɗa hoore maɗa désir ko ngakkede jogade tuya holto debbo heɓata e saaha omo ngakke walla omo jogo caɗele jogade tuya gorko o ala tuya ni e gorko makko nan ɗo yo gorko makko ala ɗo yo awande makko yo oɗon pijjo oɗon jalta yo ala foof gandanɗa hoore maɗa mbawɗa wadde hawa jogo tuya kanko to woni ɗo o jogoto tan ko tuya yidde liggoyade goɗɗum walla yidde ɗaccede ɗano kanko o ala tuya wona ma woni ma o ala tuya ko ala e tuya ni ko fate e goɗago foof o ala hen tuya kala noon de debbo gandanɗa hoore maɗa natti jogade tuya yidde jokkodirede yidde wondede ɗo gandanɗa hoore maɗa koye faiblesse sexuelle to banggue debbo jeeya ɗum ɗon ko ɗum ɗo gadano gueɗe kewɗe noon e on fannu ene saabo ɗum ko ɓuuri wawde sabade ɗum noon ko debbo waɗi viol salamtullah ko debbo waɗi viol holko woni viol debbo noon ene noon sen tawi tan viol haalama cikkaten mataw viol ko yimɓe neɗɗo yen debbo yo yenede gandanɗa maɗa saaha hay gorko e waɗa viol debbo muɗum gorko ene waɗa viol debbo muɗum e ɗum wonno hanki ha joni ɗum heddi woni kefta joomum taw wona e welede joomum kefta joomum forsa joomum ha gonda e mum taw wona e welede joomum a waɗa ko yo welto a waɗa koto welto an kako ya he plaisir ma tan galñoɗa joomum gam gandanɗa ma weltinde hoore maɗa ayi ɗum ko viol kono ko ɓuuri hewde viol kam ko gandanɗa oma debbo violede ndewago mum tette posone saaha ɗannine joomum waɗa ɗum viol walla saaha ni hefte waɗe viol ko walla viol collectif jamma ñalama eɗen jiiya ɗum ayi oɗon saaha so debbo waɗama ɗum debbo on so saabi waɗama viol on viol ene addana debbo ancude gorko no didorno o anca gorko no didorno o waɗi viol gueɗe cukako makko o gaaño e nder ɓernde woni sikka ɓernde makko waɗa cicatrice hankkadi ko fati e gorago foof gorko foof anci ɗum o resuyi saabu o alay saago o resede hankkadi par ce que o yiiɗi resede walla koye makko wawa haalde ko viol walla goɗɗum o dañi nder ɓernde makko mais o jogo mette e nder ɓernde makko hankkadi no gorko didorno o ala haaji gorko ala fof gorko wawi waddemo ha welmo o wawa fof gorko wadde ha weltinamo par ce que ɓernde makko o gaña kala ko ndewi gorko o miijoto gandanɗa hoore maɗa ko worɓe waɗɗo ɗum viol o ko woni mesarte makko hankkadi jogota ko désir gorko hay wonta mum ancata ko gorko no didorno o jogota ko désir saaha noon taw waɗaka violé waɗaka haydara ene heeɓa debbo kono rafino rafiiji kiɓirta gorko ni to banggue gorago ene heeɓa debbo saaha foof kañumne ɗum heeɓa ɗum jogo so yoɗo saaha tan jooɗo nattani jogade tuuya gorko o natta o miijota ko ni jokkodirede e ɗum heeɓa rewɓe ɗanniraɓe gorko ma ɗanno duuɓi kewɗi hankkadi hakkille ma iwe hen ha laaɓa ha ceerta ene heɓa ni debbo gonduɗo e joom galle muɗum mbimi jamma ñamde joom galle mum kono rafi o heɓamo walla woda ko heeɓimo hankkadi o natta jogade tuya ene wayno riide rewɓe natta jogade tuya ala tuya e gorko woni manque de libido ɗum hankkadi kone heeɓa debbo fof ne wawi heɓde ɗum ko fannu gadano so debbo heeɓi ɗum ne wiya debbo ene wondi e faiblesse sexuelle fannu ɗiɗaɓo mo debbo ko debbo heɓata ha wiya wonde e faiblesse sexuelle woni ko wiyete orgasme noon ko saaha debbo ni omo jogo tuya jokkodirede omo yiiɗa jokkodire joom galle makko omo yiiɗa jokkodirde e gorko kono so jokkodire e gorko o ronka heɓde gandanɗa hoore maɗa pic aɗa andi hunde fof waɗi ko pic sen mbi nguleyki joni pic nguleyki ñalawma wuuli pic mum mbiyen ko 45 so yi ha 45 degré pic o monta flèche o montata ha 45 degré walla ha 44 degré wiye jippima woni pic
donc belamma ne debbo holto heɓata belamma belammo hankkadi kene weltoro seeɗa seeɗa weltoro seeɗa weltoro seeɗa pigone monta flèche o ne monta haata flèche o yettoto ko ɗon haɗata heɓa belamma hankkadi so yiiɓe belamma flèche o jippo debbo ronka yettade on pikka debbo ronka yettade oɗon pikka o ronka yettade gandanɗa maɗa hebde dakama so yiiɗi jokkodire aɗa jokkodire makko jamma ha weeta aɗa wawi jokkodirde e makko jamma ha weeta o ronka gandanɗa hoore maɗa hebde gandanɗa hoore maɗa orgasme makko wonde debbo noon kala ɗon debbo nde heɓani orgasme mum wawa weltade rapport sexuel tawade gorko gandanɗa hoore maɗa joom galle makko ne ɓoyda e makko ene wawi ɓoydude e makko ene yettomo e kala nokkuji foof mais tawa kanko won rafi o wondi woni rafi faiblesse sexuel o ronka hebde gandanɗa hoore orgasme makko ɗum ne heɓa debbo foof ne heɓa debbo wawi heftade debbo foof so debbo noon ɗum a heeɓe debbo yo andu ɗum ɗon ko rafi no ardata faiblesse sexuel ardata e gorko ya ƴeewoya peeje no safroni kanko ne yo ya o safroyo ne sella manque gandanɗama hebde orgasme mum eɗen gandi gorko so heeɓi orgasme tan yandinat ene mbiyata yandinde ɗaccon haqqille walla fukkade ɗaccon haqqe konngol debbo ne saaha gandanɗa hoore maɗa o ronka fukkade walla ronka gandanɗa hoore maɗa hebde plaisir o ronka hebde orgasme makko tigui tigui ha o welto kadi hankkadi o weltinima a gayni kono sa daarimo an e hoore maɗa aɗa andi o heɓani orgasme makko ɗum ne heeɓa rewɓe saaha tawa gandanɗa hoore maɗa ɓon ɗum no hen arde debbo ko tawa gorko ne wawi yitade hoore mum gorko ne wawi fukkade gonda e debbo seeɗa seeɗa tan pukkoɗa an tawa debbo o kañum heɓani orgasme muɗum kañum weltaki ɗo kadi ko caɗele mawɗe surtout wonande renndo ngo ma en mbaɗ hen yewtere tawa ko yewtere ganduɗa heride ko fati gandanɗa hoore maɗa holno neɗɗo waɗata ha heɓa gandanɗa hoore maɗa orgasme debbo ɓuuri tidde hebde orgasme par rapport gorko non non debbo ɓuuri hewde gandanɗa hoore maɗa debbo ɓuuri wawde jogade caɗele wawde gandanɗa ho maɗa weltade to banggue jokkodiral walla to banggue leeso gorko ne yaawi ko yiti hoore muɗum yaawi ko yiti hoore mum surtout sa wondi e debbo mo jiɗɗa walla sa wondi a huñƴi en aɗa yaawi yitade hewde orgasme maɗa par rapport gandanɗa ma yaawi yitade fukkade par rapport gandanɗa ma debbo kala noon ko gorko rentoto yo rento yawde yitade hoore mum ko adi ko debbo ne yiito hoore muɗum ƴeew yo debbo weltino welti debbo ma en garten mbiɗen yewtere mbasen gandanɗa mélange uji jewte ɗe toɓɓere tataɓire ko debbo heɓa rafi goɗɗo ko debbo ne heɓa ha wiya debbo ne wonde faiblesse sexuel walla wonde rafi manquede ndewagu ko rafi goɗɗo ne woodi walla fannu goɗɗo ne woodi wiyete ko vacinisme vacinisme noon so tawi to banggue tubankore vagin nan nder hen vagin noon woni tergal debbo woni tergal debbo ngal vaginisme noon ko saaha gandanɗa hoore maɗa debbo jokkodirte nde so debbo waɗama so siɗo jokkodirde e joom galle makko walla partenaire makko o heeɓa ko wiyete contraction musculaire contraction involontaire tawa tayani muscle uji ɗaccon haqqe tergal foof ne jogui muscle uji mum ene jogui gandanɗama muscle tergal ngal muscle uji vagin ɗi contracte tawa tayani ɗi contracte ɗi ceerodira ɗi gandanɗa hoore maɗa soɗi ceerodiri e kanji gandanɗa hoore maɗa les muscles de vagin so ɗi mbaɗi contracté ɗi ñeera ɗi contracte gandanɗa hoore maɗa soɗi contracti hankkadi joom kanko partenaire makko woni joom galle makko o ronka gandanɗa hoore maɗa to banggue pénétration yo yaano foti yaarude ni so tawi noon contracti tawi debbo gandanɗa hoore maɗa ɗum heɓani ɗum eɗen gandi jogoto walla ndiyam jomum yaltinta to banggue debbo to banggue gorko fof ndiyam heɓa gandal pour facilité ko wiyete pénétration so tawi noon debbo heeɓi on contraction diyal ka debbo yaltitta ɗam ndiyam diyal gandal wawde leppinde gandanɗa hoore maɗa vagin jomum ha pénétration wawa yaade ha no hannirta ni so tawi noon o ronki gandanɗa hoore ɗum waɗi ɗum ndiyam yaltani ɗum waɗa so waɗi contracté muscle uji vagin pénétration o muusa so jomum ganduɗa mo jokkodira e makko ɗum muusa o heɓata ko muusalla muusalla o ɓurata hewde walla hankkadi ni o tinta pelem o wiyata ni ɓurata hewde e beelam par ce que kanko o tinata beelam haydara hankkadi ko muusalla o tan heɓata ko muusal tan heɓata o wonda e gorko ha gorko o yiɗat ni ko yo gorko o serta makko par ce que kanko to woni ɗo déjà ala hay beelama goto ala mo heɓata hay beelama goto ala mo heeɓi
ko musalla tan rewɓe ne gandi kalam ko ene wawi tawol mabɓe hebde ɗum wona en mbiyani kala nde ɓe jokkuda kono waɗa saaha jokkodira e joom galle ma waɗa contraction musculaire hankkadi an donc ka pop andude holto gonɗa jiɗɗa tan ko yo jomum fukko serta e maɗa hay ko foti gabbel zara beelam a heɓani an debbo ko musalla au contraire ko musalla mi ha keɓɗa ɗum ɗon so debbo heeɓi ɗum e ɗum jiya gandanɗa hoore ma so debbo ne heeɓa ɗum kala saaha yo andu koye fannuji ko wiyete faiblesse sexuelle to banggue diwol ko banggue debbo ko hen jeeya toɓɓere nayaɓire walla fannu nayaɓo mo debbo heɓata ko fate faiblesse sexuelle debbo koko ɓe mbiyata dyspareunie oɗon fannu noon dyspareunie noon ko jomum ni heɓani ko wiyete gandanɗa homaɗo contraction ala contraction musculaire eɗe serte toɓɓere tataɓere nde toɓɓere tataɓere nde ko jomum ko muscle uji vagin waɗata contracté ɗo muscle uji vagin ɗi mbaɗani contracté o gandanɗa hoore maɗa omo woni normal no foti wade ni kono noon e saaha gorko wondata e makko nde o heeɓa hen musalla musɗo no fewi o heeɓa hen musalla taw ko musalla cattuɗo pendant le rapport kala nde waddete rapport ko musalla o heɓata adan omo teski kala rapport nde waddete rapport ko bellama tan o heɓata kono joni kala nde waddete rapport ko musalla o heɓata e nder rapport he saaha o tuuyi e wadde rapport ni kono noon so waddama rapport o ko musalla o heɓata hen ha saaha ni watta dogde walla o yiiɗa sertude walla yiiɗa wasde rapport ɗum ɗo pop musidɓe holko saabi ene muusa par ce que muusa tan adan ko plaisir joni o watti kala nde watta o heeɓa hen musalla saaha ni e panda e rapport e nder rapport nde o heeɓa hen musalla hayso rapport o ɓenni o heeɓa hen musalla o heeɓa musalla to banggue terɗe makko to banggue nder makko o tena sikki ko musalla no kom rafini no kom gandanɗa ma ko gañiɗi ni walla no kom holko ɗum ni musalla cattuka o tesko ɗum e nder makko panda nde waɗa rapport nde jokkodira nde e caggal nde o jokkodira pop ɗiɗon nokku ɗiɗon ɗuji nayyi ene heeɓa debbo so tawi ɗi keeɓi debbo yo debbo andu ene wondi ko wiyete faiblesse sexuelle ko yidde wi tan enen to banggue hande enen so haalama tan faiblesse sexuelle so yimɓe mijoto gorko faiblesse sexuelle noon ene heeɓa gorko ene heeɓa debbo stress kadi surtout stress ne bone debbo stress kala debbo so woppani hewde stress muɗum musidɓe tedduɓe ko faiblesse sexuelle bonɗo o perdata ko ndewago makko par ce que holno stress heɓirte maɗa hankkadi ene saaɗi gandanɗa ko jogotoɗa beelamma stress hankkadi heewe hoore maɗa so neɗɗo yewtide e maɗa an gonta koye miijade goɗɗum so neɗɗo wone joom galle ma wone karasdema wone fijidema gonta ko miijade goɗɗum so jokkodiri e maɗa hankkadi dokkata ɗum tan ko yo welta yo serte maɗa kono an déjà hay plaisir goto dañata hen saaha so tawi gorko teskotoɗa ha anda gandanɗa hoore maɗa oɗo de mi jokkodiri e mum kono heɓani beelamma kala gorko jantal man so wonde debbo o teskima gandanɗa homaɗa o weltinani debbo o weltinani joom suudu makko o weltinani weltaki so renaki janggo mo wawi ni wasde jokkodirde e muɗum walla jogade hankkadi héside walla ƴewde holko debbo o wondi holko saabi weltaki wol worɓe noon hewɓe wona haaju mumen jomum fitima tan ha yiitima hoore mum ƴettat sarbel mum walla hadditor ɗum yaaha ɓuftoyo yaaha lawol muɗum o ƴaka partenaire muɗum nan musidɓe tedduɓe ko ɗi rafiji jiɗɗon jubbude seeɗa ko fati oɗo rafi biyeteɗo faiblesse sexuelle to banggue rewɓe to banggue worɓe foof mbiya noon yimɓe yo tinno to banggue gandanɗa ma faiblesse sexuelle yo tinno ko arde foof yo deñu hakkillaji mumen neɗɗo yo salo probléme aji kewɗi e hoore mum yo salo ganda stress kewɗo e hoore muɗum moƴƴinen kadi ko ñamaten ñamen ñamri taw ko ñamri sen nourriture sen taw ko ñamri moƴƴiri ñamri wandi vitamine ñamri ndi hewani nebam ndi hewani sukara ndi hewani haaɗo woni évité ce qui est gras ce qui est sucré salé et ce qui est sucré sen éviti ñamde hewde sukara en éviti ñamde hewde graisse nebam en éviti ñamde gandanɗa hoore maɗa hewde lamɗam rafiji kewɗi ma Allah danden rafiji ɗi noon no kalten cabotoɗi ɗiɗo ñamele cabotoɗi rafiji ene saboto faiblesse sexuelle calloɗen kadi stress calloɗen stress surtout banggue debbo calde stress deñen hakkillaji men ɗanoɗen kadi jogade kadi ɗoygol taw ko ɗoygol timmogol reppo ne moƴƴi foftere poftoɗen kono foftere fof ɓuuri moƴƴude ko foftere ngandi noon wawata foftata tan ko saaha nde neɗɗo ɗani noon ɗanoɗa ko poɗɗa ɗanade
famde fof waktuji jeetati walla waktuji jeeɗiɗi ha jeegom ko famde fof par ñalawma aɗa wawi ɗanade ɗum ha hakkille ma deeƴi foftere ne moƴƴi kono foftere pop ko foftere ngandi hande noon yimɓe caɗele kewɗe hande yimɓe goni ko ɗantako saabu wol wawloɓe téléphone ngaji ñalla liggade ñalla ɗin so garti mbaɗa e téléphone ngaji walla yimɓe saaha ko ha 2 heures 3 heures de matin nana e connecté e téléphone ngaji men so pini subaka ndawa ɗum ɗo pop ko gueɗe gandanɗa hoore maɗa cabotoɗi ha neɗɗo heeɓa faiblesse sexuelle to banggue debbo to banggue gorko foof hande kadi ñamele yimɓe ñamata ɗe pop ne saabo gandanɗa hoore maɗa faiblesse sexuelle uji ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe ganden ko ñameten ndeñen hakkillaji men kadi conseil dokka mi gandanɗa hoore maɗa rewɓe tinno so tawi a teskima joom galle maɗa holto wonno hanki a heeɓi wol certain niveau ƴeew wallodirde jomum wallu jomum hoto wi gandanɗa hoore maɗa aɗa ɗuŋo jomum hoto wi jomum aɗa stressa ɗum hoto wi jomum aɗa ɓiñi ɗum aɗa bañi ɗum gandanɗa hoore maɗa départ so tawi tan a waɗi noon gonɗa koye wallude jomum walla gonɗa ko ɓeydande jomum rafiyo gonɗa ko ɓeydande jomum rafiyo donc salo ɗum an debbo ko an salto ɗum balla joom galle maɗa onon worɓe ne tinnoɗe no feewi to banggue gandanɗa hoore ma wawde moƴƴinde e leeso ngo wasi wawde weltinde coddiɗo muɗum partenaire muɗum wawde weltinde partenaire mum noon surtout musidɓe tedduɓe ko addi foof hoto jomum yetto joom suddude ma tan mbiya aɗa yetto ɗum tan direct aɗa yetto ɗum ala ƴeewe hay jawdi so ƴeewi ndamdi walla jawdi jeyatake ene huuɓa jomum ha ɓooya nde fuɗɗo gandanɗa ho mbaɗa provocde nde fuɗɗo yettade ƴeewe hayso gori hol juste heewi wadde ko adi ken yetto jawdi foof mbiyam hunde foof ala ko haali innama adi ko ardi foof guila ñalawma beltina jomum pijja e jomum jewtida e jomum kalda e mum haala belka dokka jomum tuuya so tawi ala ko heddi gandanɗa hoore maɗa so wonama poti jokkodirde lorɗon ha ɓalli mon laaɓa mbaɗon gandanɗa ɓurantirma ɓorɗo coñci mon laaɓi taw ko coñci balduɗi mbaddon sigira ko jewtidon jewte baɗɗe fayida mbaddon sigirata memodiron moni foof ƴeewa holto goɗɗo o memete ha welto moni foof haɗɗita hakkille mum e muɗum watta hakkille mum e goɗɗo o an gorko itta hakkille ma ha laaɓa mbatta e debbo itta hakkille mum e hoore mum ha laaɓa watta e maɗa mon foof ƴeewa weltude goɗɗo on hay goto mon oto ƴeewa beelama muɗum mon foof yo ƴeewa beelama keddiɗo o mbayeno wonɓe combat lamba ni moni foof yo ƴeew libde goɗɗo ɗon hoto ƴeew tiɗɗa ko an ƴeew tiɗgol goɗɗo ay lamba sa hoto ƴeew an tiɗgol maɗa ƴeewata ko tiɗgol oto tiɗgol muɗum ƴeewata ko point faible mum holto memata ɗum ha liiɓa ɗum oɗo mbaɗa andi oɗo mbiri yekkini ko ni mbaɗa walla oɗo ko bombardier no wiyete ko Balla Gaye noon so tawi ganduɗa wadde mum ni ko ma pomɗa ɗum walla ma ɓila ɗum nde liiɓa ɗum ƴeewa ganduɗa ane moni foof ne jogui gandanɗa homal faiblesse muɗum moni foof ne jogui point faible mum ƴeewa gandanɗa hoore ɓuuri jasde partenaire pop ko partenaire mo anda point faible gandanɗa hoore maɗa partenaire muɗum cuddiɗo mum walla joom galle mum neɗɗo foof ene jogui to memete welto ene jogui to memete gandanɗa hoore maɗa stimula orgasme muɗum donc tinɗen neɗɗo to won timide debbo noon e gorko fof surtout worɓe to gone timide debbo guila hoore guila leeɓol hoore mbimi ha feɗino mum koddaru koyngal ene ɓandu mum pop mbimi ne wawi wonde leeɓol ne wawi wonde hoore mum point faible wonde hoore ne wawi wonde ganduɗa feɗede mum koddaru firti ko membo ɓandu mum pop ko an jeeyi membo ɓandu mum pop ƴeew gandanɗa omo kadi tawa membo ay électricité ɗi jogui machine el so gari ɓe ƴeewa ganduɗa holto pan woni walla goɗɗum jiyata ko ɓe pawaga aiguille ɗi eɓe ƴeewa ganduɗa machine nguel holko yaltinte ɓe mesure ƴeewa mesure aji ɗi holto memata ganduɗa ɗon waɗi ganduɗa phase ganduɗa ɗo ne waɗi courant moƴƴo walla ɗo ala courant moƴƴo ɗo ko faible ɗo donc annene ƴeew mema jomum ƴeew yeeso mum fof e daara yeeso goɗɗo on holto memata jomum tan joni ma yi mbadi mum wayla holto memata jomum tan joni ma yi mbadi mum wayla to banggue gandanɗa ɗum haɗa cigarette to banggue préliminaire to banggue rapport aussi c'est la même chose hol mone foof ne jogui position mum hoto ƴeew tan an position ma mo jiɗɗa o ɗum waɗi so tawi jomumen jokkodira mbiɗen ene moƴƴi jomumen memodira jomumen karase mbadde ganduɗa préliminaire mbadde sigiroji ene jaltide ene jewtide ene mbadde pop ene jalda ene mbadde sigirogo ko adi kene jokkodira moni foof kadi ƴeewa saaha mbimi moni foof yo ƴeew holto memata jomum ha welto holko kalanta konguel gotel haalana jomum to banggue debbo kala konguel gotel jogo gandanɗa mawɗa ha jogo orgasme
ha welto hanga taw sa yettima ɗum jomum heɓat plaisir to banggue gandanɗa ma jokkodiral ne mo foof ne jogui position muɗum kene waɗa gandanɗa o maɗa position taw ko position beltoto jomum heɓat hen plaisir caloɗe tan debbo noon gorko pop caloɗe jokkodirde e jomum to banggue gandam jomum yarata dow wurto woni ko wiyete ludde ko ɗum tan woni ko harmi e jokkodiral hakkude gandanɗa debbo e gorko to banggue dine islam hay to banggue ɓe wiyaɓe ɗum harmani ɓe woni hefreɓe hay ɓen ni ne mbiɗe gandi ɗum ne harmi saabu ne anda ene adda rafiji kewɗi enen keeɓa gorko ne keeɓa debbo taw ko ɗum saabi ɗum kono ko heddi kala façon gandanɗa maɗa jiɗɗa yettodirde e joom suudu maɗa jiɗɗa waɗodirde e joom suudu maɗa ha heeɓe plaisir ha an keeɓa pelle walla joom suudu ma même ha heeɓa plaisir ene moƴƴi ne dagui joom suudu maɗa ko an jeeyi ɓuuri bonde tan mbimi ko wasde weltinde partenaire mum an debbo mbasa weltinde joom galle maɗa walla an gorko mbasa weltinde joom suudu maɗa kono so tawi tan moni foof weltina hoore mum moni foof weltina keddiɗo o moni foof ne weltina keddiɗo o moni foof ne ƴeewa yo weltina keddiɗo o moni foof kadi gandanɗa maɗa objectif mum ko weltinde keddiɗo o on beltoto dewgal mum weela leeso ngo feewa dewgal mbimi ko wawi welde ko pop dewgal ko wawi welde ko pop guila nangue guila subaka 1er janvier ha 31 décembre ko wawi welde hen pop musidɓe tedduɓe dow leeso ngo ɓuuri dow leeso ngo ɓuuri ɗum noon tinnuɗe musidɓe tedduɓe yo leeso ngo yo feew tinnuɗe onon worɓe gone en peu gentleman gone gentleman woni gentleman noon ko mantude joom suudu mum woni gentleman ko hollude ne yiiɗi joom suudu mum woni gentleman ko hollude ne farnoro joom suudu mum debbo ne farnoro joom galle maɗa farnoro joom galle maɗa hollude joom galle maɗa an so tawi ya roi so tawi won roi goɗɗo ko joom galle ma woni roi so tawi président de république ne woodi an joom galle ma kañum woni président maɗa donc so tawi tan yimɓe mbaɗiri ni musidɓe tedduɓe ma galleji ɗi beel kadi rafiji kewɗi ko fate banggue faiblesse sexuelle ma Allah dandu en hen boɗal yurmede so feeri feeñi feeñ jeeyi ɓataki bindaɗo ko fate rafiji gorago walla rafiji ndewago tawi ko jubbande seeɗa e musidɗo moon konngol e ɗemgal musidɗo moon seeri moon haali Abouba gorko mo liggseɓe gorgol yo jaam Allah ñalla men